On calminama, on juurama e mbadi kuuɓtidindi, on ñaganama guena moƴƴere onon en kala e kuuɓal. Mbiɗa namdo beele ko jaam hiidude keɗɗon, beele ko jaam jogui on jaggi on. Jamma o fuɗɗima gammutinde noon, il est presque 3h30. Kono noon fulɓe ne keewi wiide kala mo jamma andi yimɓeɓe ganda ɗum, nde tawno jamma ne jogui joomum tigui. Enen nde mataw ko joom jamma en ɓe jeeɗen. Ɗum noon sikki ala, hande garɗen wadde live men koye fannu mo gandanɗa hoorema hande rendo fulɓe kala ɗo pullo wawi wonde e jokli windere nde heddoto ko tinɗo walla mo tinani, hay mo tinani ene tintina mo tinani, ngam oɗo chéri pattam lamijo mo gandanɗa hoorema dogowo e nder télévision pulagu, mo gandanɗa hoorema caggal yettude Allah e nelaɗo muɗum ko yettude hen gorko pullo pullaɗo barke taw ko jarowo ɓiraɗam toftortoɗo kaɗɗam goɗo fawde keddam e dow kaggu, jiɗɗo pulagu battorɗo ɗum parnoriɗo ɗum, te kadi aussi ko fulɓe kewi wiide ko ne tawno ɓoyde leggal e ndiyam tagani ɗum wontude nooro. On woni Djiby Ould Bah. Eɗen gandi noon so tawi hande fulɓe en keeɓi chaine pulagu ha fulɓe ene beltoro hen, hewɓe ne mbiya wonde so tawi série ji ɗi kumisima ene wayno kala ko neɗɗo jagguno ɗaccat hen sahaji ni booluji bottaji ɗi kippete ha série ji ɗi gasa jomumen mbawa dañde fartaŋe wawde artude hen. Kono noon eɗen jii kala épisode eɗen kewi arde mbaɗen ɗum décortiqué, nde tawno eɗen kewi arde e fannu haalde ɗemgal ñiiniwal ngal beele yimɓeɓe ne mbawa famde exactement ko série o yiiɗi haalde walla ko yiiɗi joofede walla yoga e konnguli e nder dumappiren pacciren nde gowɗen wadde kala e saaha ni. Kono noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam, hande garɗen ko haalde yiyande men e nder oɗo série, firde kadi aussi e faccirde par rapport e côté galleji ɗi e par rapport e côté personnage uji ɗi ɓe gandanɗa hoorema ko ɓen goni toɗɗaɓe jeeyaɓe e nder oɗon série biyeteɗo wonde Jaam e Fatimata. Ko ardi foof en beltima e casting Jaam e Fatimata o, nde tawno Jaam omo yoni acteur, Fatimata ene yoni acteur, Djiby aussi ene yoni acteur so tawi tan ko gonga. Eyyi kono noon eɗen gandi nul n'est parfait, saabu ɗum baɗɗiɗo kala ko kañum yanata, ɗum woni gueɗal ngal. Ko ardi foof noon min garatmi taw koye côté son, son ene laaɓi, a yiyata hay goto ne waɗa commenté wiya wonde son o ne waɗi faayi, ɗum a yiyata ɗum ɗon. So tawi côté décor mbiya waw machallah, nde tawno décor mabɓe ko décor baɗɗo fayida te lieu moɓe jeehi ɓe jouyi. Ha joni oɗo série o ko lieu gurɗo te ko baɗɗo fayida sanne, guila ɗo banggue wendu ndu, hayɗo banggue nayyi ɗi, hayɗo banggue galleji ɗi no ciforini e nder oɗon tuma, voilà e gostodiral ɗemɗe gaddinaji ɗi. Aɗa andi enen fulɓe jogui ɗen ko gaddinaji nde tawno no waɗi mbimi e wimi e mbimami ɗum foof ene waɗi fayida no fewi. So en ƴeewi aussi no scénario lelori ni, hay hunde mention spécial par rapport e côté scénario ji ɗi aussi aɗa tawa hen ɓe gandanɗa hoorema joguiɓe jeu acteur. Kono hen sahaji enen nde tawno en naati e cinéma ko ɓooyani no fewi, hewɓe yeɓoɓe ene jawodira personne e personnage, c'est pas la même chose. Nde tawno neɗɗo mo gandanɗa hoorema jouo o eko totta yo joue ko eko wuuri ko c'est diamétralement opposé. Ko ɗum saabi so tawi neɗɗo oppani yebde série ji tan sikka wonde on mo yeɓata o ko ɗum woni ko woni ala, o nokkata ko rôle mo totta o, ko oɗon posture o jogoto. So tawi ko prostitué jomum ƴeewa foɗanade ɗum ha nanda hen, so tawi ko dañal hay sinno ka basɗo ƴeewa foɗanade ɗum ha nanda hen, so tawi ko basal hay sinno ka dañƴo ƴeewa foɗanade ɗum ha nanda hen e nder oɗon tuma, so tawi ko moƴƴere hay sinno ka bonɗo ƴeewa foɗanade ɗum ha nanda hen. Ko ɗum woni personnage et personne c'est diamétralement opposé. Ɗum noon neɗɗo fotani yebde neɗɗo e théâtre tan wiya wonde ne juge ɗum, nde tawno heewiɗo neɗɗo totta rôle taw kanko ɗum wona jikku makko, nde tawno ɗum koko lowa e makko ngam yo waw dañde fartaŋe wawde joude oɗon rôle mo totta, ɗum ko gueɗal. Ɗum saabi noon kala hen jugeowo neɗɗo par rapport e concernant ɗo banggue rôle tan, sa renaki aussi aɗani wona e jumre, ɗum woni gueɗal ngal, hay goto jugeta neɗɗo par rapport aussi e côté rôle. Ko heddi ko noon erreur aji mbaɗat tan, kono noon kam hadema wiide aɗa yaltina erreur aji e nder oɗo série, wat feere foof nde mbaɗirɗa apprécier courage mo jomumen jogui o
e kadi aussi wawde ittude financement poɗɗo ni hen eɗo banggue peut être ko canal hokkude fulɓe ngal ɗo gueɗal ngal gandanɗa hoorema fulɓe ene coynotono ɗum duuɓi e kitali ene donki ɗum dañde nde tawno so ko coynotoɗa so tawi saami tan poɗɗa ko hoccude jetta hen gueno taɗɗo towɗo dokkuɗomo fartange ha ɗum wawi latade e junggo ma ɗum woni gueɗal ngal ɗum noon min mbiɓe mention spéciale e équipe mbarori o mention spéciale aussi e canal kono kadi télé pulagu so tawi dañama hen min jettat Allah min jetta gorko pullo woni Djiby Oldou Ba gorko mo lumbel lana en beltanimomo no fewi no fewi no fewi no fewi ne tawno so tawi neɗɗo ene wone hunde e nder hunde nde gonɗa nde aɗa andi wonde aɗa wawi dañande hen hoorema kono kadi aɗa wawi dañande hen rendo ma so tawi wonde a joguima on opportunité a waɗani tan haysino a wofani Allah a lumdiɓa ɓamtare ɗum noon so tawi neɗɗo lumdiɓa ɓamtare ne wawno rokkude rendo mum tan firti wonde ko kañum ko goƴa mum tan woƴƴi ɗum kono rendo mum ngo woƴƴani ɗum ɗum noon neɗɗo wurdata tan kañum tan eko ñamata ko eko yarata ko ene foti wattude hakkillaji e yimɓe woɗɓe ɓe gandanɗa hoorema aussi juuɗe mumen jettaki kecheji mumen walla wonko jiɗata hebde dañata fattanga wawde hebde ɗum kono an aɗa wawi hebde ɗum so paari kebna ɗumen ɗum ɗon jomumen mbima wonde a jarama nde tawno ko noon neɗɗo ko mbawanɗa hoorema ko ɗum ene moƴƴi kono ko mbawanɗa goɗɗo ko jiiɗa e hoorema ko c'est très intéressant ɗum noon en beltantoɓe ko heddi ko miɗon ko jiimi hen ko gandanɗa hoorema so tawi wonde en kalani tan firti wonde ko jaten ko walla ko mbaɗɗaten ko gonɗani e men nde tawno neɗɗo sa haali hadema haalde ko fewani haal ko fewi ko to d'abord mbaɗa jomumen encouragé par rapport ɗum ɗon kono noon wonko gandanɗa hoorema mi watta blâmer acteur eɓe e joueur ɓe kono min mbaɗa wawi wadde blâmer on mo gandanɗa hoorema kañum woni scénariste o peut être mataw ko wona pullo walla o anda walla o famani exactement pulago jogui ko gaddinaji jomum ara tan waɗa casting ƴeewa ɗum a ƴeewani ni exactement ɗemgal mum ngal beele ene wawi wonde ɓiɗɗo mo gandanɗa hoorema kalowo ko ɗemgal gongal par rapport e kote gaddinaji ɗi en jii so tawi wonde wiyama ha joni on mo gandanɗa hoorema kañum woni joom suudu wuuri o e nder galle mo ummi o eɗa andi koye nokkuji Fouta men to e nder oɗon tuma kono kanko ene anda wonde ɗemgal ngal haalata ngal koɗo kote Fuladu to o ummi wadde noon yumma wawa haalde pular mo Fouta o bamma haala pular mo Fouta o an jibinaɗa donka haalde ɗemgal ngal yumma haalata ngal eno haaldata ni donka haalde ɗemgal ngal bamma haalata ngal ngal haalda ni te on kollirani yimɓe exactement jomum wona ɗo neehi ɗo yummum e bamum ɗo nehoyi ko toon to ganduɗa ma woni Fuladu sonno mboɗo fanno hen ɗum kono so tawi ɗum wodino tan mami andu wonde oɗo de o nehaka eɗo galle eɗo yummako eɗo bammako nehade mum yummare nehade mum babare nde peut être ko dokkonoɗo o yeehi haw mawni o arti eɗen jiiya ɗum ɗon ɗum noon so tawi jomum nehima toon ko ɗemgal ngal toon ko ɗum woni ko hutorto wadde noon en jiyani ɗum donc ɗonne kadi aussi c'est à rectifier yoɓe mbat feere ɓe ƴeewa déjà le coup est déjà parti kono noon kadi ko hunde nde ganduɗa hoorema fonde waɗede souligné gam janggo e jaam par ce que en jii aussi waɗi répété concernant e poids du silence Idrissa gonɗo pullo Fouta o voilà kanko sira mo gandanɗa hoorema jiiduɗo e on mo gandanɗa hoorema woni Rokhaya yumma e baba kono noon eɓe certi gaddinɗo banggue ɗemɗe ɗum ko gueɗal ko ɗum saabi wonde mbiɗen joom suudu Alpha o joom suudu on mo gandanɗa hoorema kañum woni ha joni no wiyatno kadi wuuri o ene wayno ene serti e jinnaɓe mumen to gaddinaji banggue ɗemɗe te ɗum fotani wonde voilà gueɗal gongal ngal woni on mo gandanɗa hoorema eɗen gandi ko kañum jaam jogori resde caggal ne serti e Fatimata enen fof eɗen gandi ɗum ɗon donc on kañumne aussi e bammum yummakko yiyaka en ganda ko hooli kañum par ce que yaltani e film he kono kañum e bammum ene wayno ko la même chose ko hakkude debbo Rougui e jinnaɓe mum ko debbo wuuri peut être e jinnaɓe mum jaafoɗon mi juumi mbaɗɗiɗo yanata en jii ɗum ɗon kadi aussi ɗumne kadi aussi c'est à revoir yimɓe ne poti wattude hen hakkillaji mumen ne moƴƴi déjà ɗum ɗon ko côté personnage uji ɗi e côté galleji ɗi no worni ene sifori
geɗal gongal ɗimmal ngal il faut paamen wonde ɗiɗo théâtre uji des fois mboɗe yimɓe ne mbaɗa hen blâmé concernant e konnguɗi tokosi ɗi gandanɗa hoorema ene joofi jennoje. Il faut paamen wonde théâtre uji koko wurete e nder galleji men koko ɗum woni koɓe jouwata. wadde noon so tawi wonde aɗa yeɓaɗi tan o fip wonde mbaɗa kono gonɗo e nder galle ma aɗa wonda e sukaɓe ma ni joyi jofo ma cukalel wat tan kala hen konngol bongol, ça arrive aussi kala hen konngol gongol. Kono noon des fois aussi wonko mbawɗen wiide eɗen kala hen ngam to neɗɗo o fotata haalde e pular konngol ngol weño wasa haaldude pular o nde foti wawde haaldirde ɗum ni tawa ne wawno jofade ɗemgal gongal ko heno français nanna ɗum ɗon e nder ɗo yimɓeɓe paama ko yiɗi haalde ko kono hen sahaji pular o tegdirta jomum ha ɓurta ha haala mum weñoro yimɓeɓe. gonga ni juddu jeeri ko juddu jeeri so tawi neɗɗo jibinani toon mawnani toon kono hen sahaji aɗa nana hen konnguɗi ɗi gandanɗa hoore ma ene ɗeɓa weñorade yimɓeɓe par rapport e ɗum ɗon. ɗum min mboɗo yiɗi wadde lancé hen appel haadi bon mi heɓani ɓen ɓe ganduɗa hoorema kañumen goni ardiɓe ɓe yoɓe tinno so tawi ɓe jouwa série ji mbaɗi hono ni henna ene woodi yimɓeɓe gandanɗa hoorema kañumen ene kumpiti ko fewti e ɗemgal pular jomumen ene kumpiti ɗum ɗon. wadde noon so tawi jariniɓe wadde investir des millions ngaji poɗɗi hono ni henna en tant que ko canal ene ari ɗo budget mum ko budget tiɗɗo ce sont des millions ene waɗirani cérémonie mabɓe wotan ɓe mbaɗi hen des millions. donc nak yo jaranɓe wadde recruter wona certaine yimɓe ɓe gandanɗa hoorema taw kañumen so tawi tournage uji ɗi ne mbaɗa scénario o fawama taw jomumen ene mbawa tawtorede e nder onon fannu so tawi jomum juwi ha woodi ɗo telɓi jomumen deftine lawol caƴƴa labagal ngal e nder oɗon tuma gartira ɗum e fannu so tawi yaltoyi e nder oɗon tuma ne wasa wonde fayi par ce que ɗum ɓeeto tan ko moƴƴinde golle mabɓe. kono noon bon hunde foof ko noon tan par ce que petit à petit l'oiseau fait son nid ko no français wi a yara jam jam ha mbawa hebde ko jiɗɗa hebde ko e nder oɗon fannu ɗum ko gueɗal. bon c'est très bien vraiment scénario o décor o son o lumière o hay hunde ala ko haalta hen ƴetti ko tawmaɓe ɓe jouyi no ɓe poti wawde jourude ni te kadi aussi sa yi scénario o ne wayni ene sifori ni ene joforto ni a andat tan bon ɗum ɗo vraiment ko hunde liggade no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi woni ɗo. bon ɗum woni ko joguinoɗen eɗen poti wawde wadde hen souligné concernant aussi e fayuji ɗi jiiɗen hen ɗi. en ji waɗi répété e théâtre poids du silence kono en jiiɗa waɗa répété aussi e nder théâtre uji goɗɗi ɗiɓe goni e tournoyde garoji ɗi. so ɗum ɓenni on jii no série o yaari ni par ce que wona maham nele mamoudou hay sino so tawi wonde emin garta hen ko seeɗa wonata nde tawno eɗen gandi dewle poɗa ko dow ɗum woni ko yiɗi haalde hakkude Diam e Fatimata ko dewle poɗa ko dow hen sahaji aɗa ƴetta mbiya wonde ko o woni choix ma sino ko saago ma ko o wonata bamum sukaɓe ma taw Allah fadani ɗum ko ɗum woni ko woni hakkude Diam e Fatimata ko nde tawno Fatimata yiyanino Djiby Djiby yi ko Fatimata Diam yi wonde ko Fatimata yiyanino on mo ganduɗa hoorema ha joni ko kañum woni cousine mum o kono haɗani nde tawno Allah fodi wonde ko hakkude makko e cousine o Allah fodi hakkude ko Djiby e Fatimata. wadde noon hay sino so tawi Diam faati e cousine mum wona Diam ene jamfi Fatimata nde tawno no neɗɗo fotanno wawde wadde ha waɗa feere resodira e neɗɗo walla jokkodira e neɗɗo fof o waɗi ɗum hedoro wonde ko Allah rokkanimo kanko ko yiɗi ko kono o waɗi nde tawno Fatimata jaranimo nadde e prison jaranimo nadde e nder galle mumen risque ji gonɗi hen ɗi jaranimo wiyede ko gujjo jaranimo wiyede wonde ko ala baba jaranimo ha joni wiide wonde omo tacca maaje omo yaha uniquement so yiiɗi wonde o mayoya hen par ce que nawanimo sababude wasde nde tawno eɗen gandi Hamari Ka wiyama wuuro ngo fof kañum ɓuuri hen dañal hay sinno so tawi wonde no dañiri ni o ene waɗi no yaari ɗum ko gueɗal. wadde noon ɗo jamfa ala hakkude Fatimata e Diam ko Allah fodani ɗum il faut yimɓe ɓe ganda ɗum ɗon paama ɗum ɗon tesko ɗum ɗon hen sahaji aussi neɗɗo ene yiɗa ko gandanɗa hoorema Allah fodani ko ɗum woni hakkude wuuri e on mo ganduɗa hoorema kañum woni Dieynaba. hakkude Dieynaba noon e debbo waɗi compliqué no fewi nde tawno ko kamɓe pijji guila ɓe goni sukaɓe Allah waɗi aussi ɓe mawnidi koɓe sehilaɓe kamɓe tatoɓe foof Allah waɗi ɗo Alpha jogorno huccidde e on mo ganduɗa hoorema kañum woni Dieynaba ene haalana ɗum gilli mum nde ko ɗon
debbo ari adi haalde gilli mum, ɗon noon Fatimata motti gilli mum ɗi kañum e hoore mum. Ko ɗum saabi dewgal hakkunde debbo e on mo ganduɗa hoorema kañum woni Alpha. Kono so tawi ko yidde, Alpha ɓuri yidde ko on mo ganduɗa hoorema kañum woni Dieynaba. Kono wonɗo dewgal arata tan gilli ɗi mbawata feñde so wona so tawi caɗele mbaɗoyi. Ko ɗum saabi gilli hakkunde maɓɓe peeñi e nder oɗon tuma. Joni noon on mo gandanɗa hoorema woni goggo mum debbo, kala ko bonni galle Alpha omo jeeya hen, ko kanko tan. Hen sahaji woodi goggiraɓe walla yummiraɓe uddoɓe cuuɗi mumen ne gacci toon sukaɓe mumen jiiɗa keeɓa probléme aji, ngara ene kollikino wonde ko yiɓɓe taw kañumen wonko ɗaɓɓitta, ndesetake gaccatama ndeseɗa. Ɓenne mbayno kooce, eɗen gandi ɗumen. Ene woodi mawɓe ɓe ganduɗa hoorema fonnoɓe joɗade e nder cuuɗi mumen, fonnoɓe resde ɓesguji mumen, fonno jogade kurusaji ene ndewa Allah ene pooɗa jaabe, kañumen bonnata dewla sukaɓe tokosɓe. Ene wayno kooce e nder nokkuji men ɗi. On noon woni oɗo genre goggo mum debbo, sabu kala caɗele ɗe debbo heɓi kanko mo jeeya hen. O wujjini ɗum kalis joom galle mum, o wi ɗum wonde koye nattuji tigui rigui jeeya oni piye rewɓe. Eywa o nawi ɗum to sernaɓe, o holliti ɗum wonde oɗo ko sukañi kañum yarata ɓiɓɓe makko ɓe. Te kadi aussi conséquence circonstance ene woodi e kala ko jiiɗa. Won ko neɗɗo wittata tan sa renaki, won ko neɗɗo yiyata jaggata wonde ko haalna ko ko gonga. Ko ɗum saabi hoore on mo gandanɗa hoorema kañum woni debbo ene yaafi. Hayno wonno kanko tan de o waɗat manipulé debbo par ce que debbo wona bonɗo. Ene yaha ha yiiɗa moƴƴude ni ɓe jaltina ɗum hen. E wone on mo gandanɗa hoorema kañum woni mawni ko o arti hen nde kadi hunde ɓeydi bonde bogu bogu, nde tawno kala koɓe kalani debbo tawata ko eɓe kolla debbo, debbo yiira yitere mum. Eɗen gandi naafiga haalani gonga kono nde bonna hakkille. Seytande haalani gonga kono nde bonna haqqille, enen gandi ɗum ɗon. Seyɗade haalani gonga kono nde bonna hakkille. Ko ɗum saabi ko saabi ko wayne wayini, woniri no woniri ni, ɗum noon noɓe kalani debbo ni yiɗi moƴƴude jokkodira e Dieynaba, ɓe kaldi Dieynaba haalnimo wonde ari ko yidde fewnude hakkude makko e Alpha so paari yaha lawol mum. Eywa kono noon paame wonde kala ko neɗɗo wawi yidde ko gilli mbawi ɗum, sabu ko gilli woni hakkude makko e Alpha. ɗum noon gilli makko ɗi mbatta mo contrôler actuellement, sabu ɗum so yi Alpha o yejjittu wonde ko haalduno e debbo ko. Ko ɗum saabi c'est très compliqué par rapport e ɗum ɗon, concernant aussi e ɗum ɗon, c'est très compliqué ko woni ɗon ko. Joni noon so tawi en garti e galle Monsieur Barry, Ablaye Barry. So tawi en garti e galle Ablaye Barry, Ablaye way kono joom galleji waɗatnoɓe bonande e nder cukagu mumen, Allah alto ɗumen mawna tuuba, hankanti mbasa ni yidde ɓesgu mumen anda ko mbaɗatno ko ko holɗum. Nde tawno hande wiyete komi waɗi ala guittowo kono mi waɗi ala tinowo, ala wona gonga. Ko ɗum saabi no yeehi haw wayli gurdam makko nde o dañi rewɓe, o dañi ɓesgu, o yiɗani ɓesgu makko anda o exactement ko yahanno ko ko holɗum. Kono noon hen sahaji hay goto anda ɗum no wetata. Sinno wonano Fatimata en yiɗodira e jaam, est ce que mo andu wonde Hammadi ko kañum woni on mo ganduɗa hoorema bamum, biyeteɗo ko bamum jaam, te ko waɗani ɗum ko wonde omo heɓi hen haqiqa wonde wawa dañde ɓiɗɗo. ɗum ko gueɗal. Wadde noon so tawi wonde o yeehi hawo jabtoyi, jaam resa ɓiyyiko, so tawi jaam ari ene arde e yummum e nder oɗɗume, ene arde e bamum, o yi bamum o ko kanko waɗanno ɗum ko waɗani ɗum ko, te heeɓi jawdi kono wawa hebde ɓiɗɗo. Wadde noon mawo wi wonde ko ɓiɗɗo mo rewani lawol o jogori hokkude ɓiyyiko. Te kamɓe koye diine ɓe mawni. Hedoro ko kanko kam hay sinno tawi won gande ɓaleje ɗe ganduɗa hoorema ɗe o jogui ko celli ko celli. Ene waɗi noon ɗum ko janguin woni ɗon, par ce que ene waɗi ɓe ganduɗa hoorema serenɓe koye nder galleji mawɗi, koye nder duɗe mawɗe jibina, kono aduna homto ɗumen ha kutoro gande ɗe gandanɗa hoorema ko sacrifice wonata. Tawa noon ko fonnoɓe ligganade jinnaɓe mumen walla tandiraɓe mumen ɗacciɓe ɗumen oɗon barke. Kono kañumen ƴewata ko hutorade barkeji ɗi tandiraɓe mumen walla jatiraɓe mumen ɓe ngawi ɗon e nder galle he ha keɓoro ni bonnoro ɗum. Ɗum woni ko kewi ɗon ko, won mboɗo andi famuɓe paami ɗo jinmi haalde ɗo. Ko ɗum saabi so tawi neɗɗo renaki tan hande ko heewi homtuma e nder oɗon fannu. Te kadi aduna
mo tekki ɗum rondi fof so renaki tampere hoɗo ɗum woni gueɗal ngal. Joni noon Allah waɗi ko waɗi ko wayi no woori ni ɓesgu makko respect mo jogino e makko o iwi hay sinno iwani so woni no 100% ko 50% heddi. Kono noon neɗɗo fof aɗa wawi wadde erreur no waɗini no moƴƴi wajjekinaɗe seeɗa yaade mo woni ko o wasiyomo o arta e nder galle makko o ƴeewa reftinde galle makko lawol, kono no ari nde o tawi wonde ko ɓiyi ko oya ene simmo natti suuɗade par ce que hankanti kilifa ponnoɗo wonde e nder galle ne alto ɗumen walla mo kulata ɗumen o ala ɗon. Eywa ɓiyi ko debbo aussi natti janngude jangde mum hankanti rewi e on mo ganduɗa hoorema kañum woni gorko mo yiɗi hay sinno so tawi wonde woodi no wayi. Joni noon jam o resata ko cousine makko beele ɗo woni ɗo relation hakkunde makko e Fatimata ma gas. On jii nde Hammadi noddi yummakko noddi kaw makko yoɓe ngar ɓe ƴeewa résultat ji ɗi no ngori ni no andi wonde ko Hammadi woni bammakko nde o yaltu o yeehi to yeehi no o yano koto gandanɗa hoorema so joguima caɗele ko toon o yarata tomo aynanayi makko ko toon o yarata toon o hawra e Fatimata no hawra e Fatimata nde o jaɓɓi ɗum nde tawno wonde ko gilli goni hakkude makko ɓe jaɓɓodiri ɓe gontoɓe lumbi eywa ɓe mbaɗi koɓe mbaɗanno o felliti waɗande avoué o haalana ɗum gonga wonde dewgal hakkude mabɓe wawa wonde nden woni tigui rigui ha sunare waɗi woodi. Kono noon jaam nana hokke cousine mum kono noon so tawi tan ko gonga guilɗi ɗo yiiɗi Fatimata ɗi o yiɗani ɗum feccere fecciranmo cousine makko ɗum noon omo andi wonde ko alay saago so fadi Fatimata o tardat saabu ɗum Fatimata hakkude mabɓe ne woori ene sifori ni e haala jaltuka hen ka natti wonde debbo makko ɗum woni haala ka. Bon eɗen mbawi haalde hen ko heewi kono bandiraɓe mbaɗen tan en jowto ɗo ha saaha goɗɗo so Allahu lamɗo jaaɓi kala e mon joguiɗo yiyande e film yo ar e yiyande e film holno jiiruɗon film Jaam e Fatimata holno jiiruɗon film Jaam e Fatimata holko weeli on hen holko welani on hen bisimilla mon e nder commentaire uji ɗi bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rewintoɓe gueɗe men e nder chaîne men Titonde TV mbaɗe abonné mbaɗon like mbaɗon partagé eɗen jaare 75 000 abonné ɗum noon eɗen jiiɗi hade lewru ndu mayde dañen tigui rigui 100 000 abonné wona guulet chaîne gadiɗo hebde 100 000 abonné e nder rendo fulɓe tawa alda e série théâtre koye information ngaji tan e émission ngaji tan ɗum noon oɗon mbawi wadde ko ɓuuri ɗum firtani wonde rendo fulɓe waɗata suivre ɓe mumɓe kono rendo fulɓe yiiɗi wadde consommé ko hunde wonde qualité ɗum saabi noon so tawi neɗɗo o tiiɗama hoore mum tan o wawi addande rendo fulɓe kono waɗa consommé tan ɓe ndewata ma affaire o ala secret ala haydara ko darade e dadade e gollade tan e silminade e wawde andude rendo mum ko sohlata e ko sohlani ndenoɗa gueɗe kewɗe ɗe gandanɗa hoorema ene taaga yimɓeɓe